weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to guetama to bayi sambula to kolomina to gawinane to luuma ñalbi to kuccala ko on takkusan juula ha to galle ceerno haadi talla to ñoro mango kabaruji men e ɗemgal pular e gardini kabaruji men ma en puɗɗoro leydi men Mauritanie kalen tigui e ndeɗo fayre nde Mauritanie naɓe jogui caggal kay baylugol walla miijede waylugol haalisa uguya e nder leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma en kal kay e bilan noon mo laamu kolinkoɓe halfinaɓe ko fate en nden ka laabi moɓe mbaɗi kay caggal mawludaji gasde e nder leydi Sénégal to leydi Gambie ma en kal kay e manditare arwenide hitande arwenide Adama Barrow waɗi tigui jappere laamu leydi Gambie to leydi Nigéria ma en kal tigui e nguɗo janggo musgo mbaɗgo tigui ñalawma hanki o nder Nigéria kabaruji men jolam jaberi ma nawen ha to Bangladesh ha to dolaji ɗen Amerique bisimilla moon e kettuki hoto gonɗe joni joni jañoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo hoore bir tati lewru juko tati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he musidɗo moon Ghali Abouba hono no mbirden e gardini kabaruji men puɗɗorten koto leydi men Mauritanie to leydi Mauritanie noon mbiyen leegal ngal ɗo leegal biyetegal Dara Naim noon ko leegal tawategal tigui e nder Nouakchott e nder ngal leegal noon mbiyen ñalawma hanki o ko suku goto tawa kadi ko suko jarowo e duuɓi sappo e jeetati ko kañum tigui wara tawa kadi o wara koye nder ngoɗo wuuro witego Nouakchott e nder leegal Dara Naim o wara tigui taw ko sara centre goto taw ko wiyete centre islamique taw ko nokku to islam jangguinte ko sara ɗon tigui o wara kanko noon yooɓi fittanu makko ko sehil makko tigui taw kadi ko sehil makko mo fijjanno guila mo famɗi kanko suko omo hoɗi tigui leegal biyetegal tunu soylin ko toon tigui o honi kono kala saaha o heewi tigui arde koto Dara Naim to sehil makko sehilaɓe makko ɗon tigui o heewi yewtude caggal noon nde o yewtide e mabɓe ko nden tigui luural ari hakkude mabɓe tawa kadi ko bolle puyde rendinnoɓe ko ɗon tigui musidɗo makko o ƴetti tigui laaɓi fimo laaɓi e ɓernde to fimo laaɓi e ɓernde ko ɗon tigui o yani o ronda tigui o nawa to hôpital biyeteɗo Cheikh Zayed nde o yetti hôpital nde noon docteur eɓe ala foof feere mbaɗani kono tigui tawa laaɓi ki yettima ɗi yoga e ɗaɗi ɓernde makko tawa taji ko ɗon tigui o hawre ladial kanko suko o noon mbiyen o honno tigui ko leegal biyetegal tunu soylina kono noon kala saaha omo heewi arde tigui to sehilaɓe makko to Dara Naim ko toon tigui o wasi fittadu makko mbiyen noon ɗiɗo oɗo saaha foof noon e nder wuuro men wiyetego Nouakchott e yoga kay guure mawɗe leydi Mauritanie ene teska noon e oɗo saaha foof bartogol e wara horoji e janguji tigui e ko wiyete viol de femme viol de rewɓe ɗum foof ene heewi e oɗo saaha kay e nder wuuro Nouakchott e nder dagal nder jokli guure mawɗe tawateɗe e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon e nder manditare capanɗe joyyi e jeeɗiɗi manditare leydi Mauritanie cag mawni noon kay e nder wuuro men ka hayde tawa kadi koye lappol dande maayo kalino noon mbiyen kalino kay ndeɗo fedde taw yoga e fedde kay toppita ko fedde yimɓeɓe babiraɓe mumen e yimɓe kadi ɓe worɓe mumen mbarano ɓen tigui mbanno seppoji mbiyen noon yo e mabɓe nangganoma caggal joya mabɓe nanguede noon tawa kadi ɓen foof ko ɓe jinnaɓe mumen walla ɓe worɓe mumen mbarano hakkude ka hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e capanɗe jeetati e jeenayyi ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho mbiyen de 1989 ha fayi 1991 mbiyen noon ko ɓen tigui mbanno seppoji mumen manani seppo mbanno tigui ko wiyete sitting caggal kay nde ɗaminno hoorejo leydi en ɗamini tigui ardude e cortège mum e saaha kay mo waɗata défilé ko nden tigui ɓe koynuno ɓe koynuno plan karuji mabɓe kay eɓen namdo justice kay yo laamu leydi Mauritanie yo waɗa justice kay beele kay ɓeɗo worɓe mabɓe walla worɓe jinnaɓe mabɓe ene ñaawe mbiyen caggal nde ɓe koynuno ɗum noon ko ɗum tigui woni ko laamu ngu nangguiɓe ɓe hen piyaɓe e hen coka ha e oɗo saaha joni yoga e mabɓe ene tawe e juuɗe laamu mbiyen noon pelle kewɗe taw ko pelle toppitiɓe tigui haqqe inam aade gulli tigui e radio ji e pop kadi mbaɗi jayndeji beele kay ɓene goppe mbiyen noon hono hande ñalawma hanki o noon ko jayde mbiyen noon ko fedde tigui taw ko fedde wiyetede Amnesty International namdima tigui nde ɓeɗo goppete ko ɓuuri yawde e yaccade kadi kolliri tigui ɓeɗo ala foof ko mbaɗi ɓe potani nanguede ni sa kay wiyede yoɓe goppite ɓen nangaɓe noon en tawi mabɓe tigui oɗo biyeteɗo sokhna Maymouna Alpha Sy noon ko kañum tigui woni mawɗo ndeɗo fedde taw ko fedde nde worɓe mumen mbara walla fedde nde jinnaɓe mumen mbara mbiyen kanko Maymouna Sy noon omo taweteno tigui e ɓen nangaɓe omo tawe tigui e ɓen nangaɓe e nayo woɓɓe kadi taw ko jeeya
jeeyaɓe e nden fedde mbiyen noon ndeɗo fedde wiyetende Amnesty International nde holliri tigui wonde mettere mabɓe kay e nanggugol ɓeɗo yimɓe nde holliri haydara ala koɓe mbaɗi koɓe potino koɓe kene nanggaɓe fedde nde kadi holliri gueɗe mbaɗe ni ene nawtiri tigui leydi Mauritanie yatirde caggal ene holla tigui leydi Mauritanie ne yatiri caggal to banggue kay haqqe innama aade ɓe kolliri kadi ha joni nden fedde nde holliri tigui wonde yoga kay ko leydi Mauritanie waɗata nanggaɓe kay ne udda walla ɓe ene piyata koɓe seppuji jaam jamiji haydara ala koɓe mbaɗirni so wona kay beele yimɓe taw ko pelle darniɗe haqqe aade beele ene kula walla ɓe goni tigui koye ménage ɗum walla wadde ɗumen ko wiyete ɓe goni tigui koye hulɓinde ɗumen beele natta wadde gueɗe mbaɗe ni hennene mbiyen ɗum noon ko konngudi tigui taw ko oɗo biyeteɗo François Patiyel noon ko neɗɗo tigui taw ko goto e yimɓe chercheur taw kadi ko chercheur de l'Afrique de l'Ouest taw kadi o joɗini ko fedde wiyetende Amnesty International ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon guila radio leydi ndi Abdoul Aziz holliri tigui e holliri kay wonde yogay kay e wolde kay koye baylowo haalisaji leydi Mauritanie guila nden noon kamo kadi no wiri kadi e baylugol wonde kay omo wayla base de 10 wonta tigui ha wonta base de 1 guila nden noon yimɓe hewɓe koko donki famde on waylo ɗum waɗi oɗo saaha joni ko panigue mawɗo woni tigui e nder leydi Mauritanie ha tengti kadi eɓen joguiɓe koppereje kewɗe mbiyen tugui noon hecci hanki ha yetti ñalawma hanki o e ñalawma hande o yoga yimɓe kay joguiɓe koppereje taw koppereji guye taw joguiɓe haalisaji jonɗi no fewi kay e oɗo saaha ne jogui fayre mawde nan dongna kadi hecci hanki e ñalawma hande o kay e nder moɗon taw ko jeere mawde wiyetede marché capital tawtede e nder Nouakchott mbiyen kay taw kadi hoto wiyete marché noir ko yimɓe hewɓe jogui tigui gaari kam yidde wastade gam yidde waylude haalisaji men kay joguinoɓe haalisaji uguya beele kay ene mbatta haalisaji men halis euro walla halis dollar mbiyen noon taw kadi koye nder marché noir nden wuuro wiyetego Nouakchott ko ɗum saabi noon ñalawma hanki o oɗo halis biyeteɗo dollar e halis biyeteɗo euro ɓe montini ɗum no fewi mbiyen halis o ngabbi no fewi kay caggal kay ene teskano e nder marché noir kala mbuuɗu euro wecceteno ko 420 uguya 420 uguya ñalawma hanki o noon ɗum wotti kala mbuuɗu euro weccitino ko 427 uguya e kala kadi mbuuɗu dollar weccitino adan ko 350 taw ko marché noir ñalawma hanki o noon ɗum monti ha 360 uguya mbiyen banque noon taw tawi koko banque woni tawi weccet normal ko wiyetake marché noir tawi kay wona marché noir kala mbuuɗu euro wossete tigui ko 416 woni 416 uguya kala mbuuɗu dollar wossetno tigui ko 352,41 woni 152 piccal 51 mbiyen ñalawma hanki o noon e nder marché noir haalisu dollar o e haalisu uguya o ngabbi no fewi sen ummima to leydi Sénégal sen ummima to leydi Mauritanie ko toon tigui jabanten to leydi Sénégal e nder leydi Sénégal noon mbiyen to e nder leydi jabanten to leydi Sénégal mbiyen to e nder leydi Sénégal noon caggal kay e nder leydi Sénégal noon mbiyen ɗeɗo jayde taw ko jayde wiyetede Sénénew jayde wiyetede Sénénew nde ɓayini tigui konngudi kadi taw konngudi mettude haalde kengudi ɗi beelani haalde konngudi noon tawa wiide nden jayde ko konngudi tigui oɗo biyeteɗo Serigne Moustapha Sy ko goto tigui e hohoɓe walla mbiyen goto tigui e hohoɓe leydi Sénégal walla mbiyen ko goto tigui e sernaɓe leydi Sénégal nde jayde nde holliri tigui kanko Serigne Moustapha Sy o ƴetti tigui konngudi musɗi noon tawa kadi konngudi ɗi o fani ɗum tigui koye oɗo biyeteɗo Macky Sall hoorejo leydi Sénégal kanko o wi jayno nde holliri kanko oɗo biyeteɗo Serigne Moustapha Sy o holliri tigui o wi ko kanko ittuno Abdou Diouf e laamu saaha kay mo laamino tawa kadi ala ko waɗi so wona wirdu goto mo wonno ñande alhamisa tawa kadi wirdu o waɗi ɗum koto nokku biyeteɗo Yène o holliri kadi ko kanko itti Yaya Jammeh e laamu o holliri ha joni ko kanko itti oɗo e biyeteɗo kanko addi oɗo biyeteɗo Emmanuel Macron hoorejo leydi France hande ko kanko tigui woni ceerno mum kanko saabi ha ari e laamu caggal noon nde o wi Emmanuel Macron wona tigui kañum gañino ko kanko noon waɗi feere kay ha oɗo biyeteɗo Marie Le Pen perdi Emmanuel Macron laami o wolliri noon e oɗo saaha joni ɗum kan mbaw ko wonno kan mbaw ko jogui e ngal gandal ha joni mo heddiri ɗum o wi ha e oɗo saaha joni so tawi oɗo biyeteɗo Macky Sall so renaki noon omo wawi ittude ɗum kañum e hoore mum ittu ɗum ha laaɓa mbiyen noon ɗum ɗon noon ko konngudi taw ko konngudi ɗi Serigne Moustapha Sy haali tawa kadi koye ndeɗo jayde wiyetede Sénénew mbiyen noon ɗin konngudi noon muusi yimɓe hewɓe kay yoga kay yimɓe taw ko jeeyaɓe e leydi Sénégal wonduɓe tigui e landa ha tengti wonduɓe e landa oɗo biyeteɗo Macky Sall yimɓe hewɓe wonduɓe e landa Macky Sall e yimɓe hewɓe kadi tawa kadi ɓe gona jibinande e Sénégal ɗum muusi ɗumen no fewi hay min hooram ɗi konngudi muusi kam no fewi mbiyen noon caggal noon yimɓe hewɓe taw ko jeeyaɓe e landa oɗo biyeteɗo landa Macky Sall caggal nde oɗo biyeteɗo Abdou Mbow noon jaltiri tigui e jayndeji holliri hen tigui mettere mum e ɗin konngudi mbiyen
mbiyen e ñalawma hande one ko walla mbiyen ñalawma hanki ene ko oɗo tigui biyeteɗo taw ko oɗo biyeteɗo Gaston Mbengue ko promoteur lamba kadi ko neɗɗo ko promoteur lamba kadi ko neɗɗo ɓattiɗo Macky Sall kanko Gaston Mbengue noon o holliri tigui ɗiɗo konguɗi cofɗi ko konguɗi joɗani e hunde ko ceerno kadi o holliri so tawi kay on ko haali ko noon o hulani hande o hulani janggo o suudaki e kuɗel o mogginaki e leggel o holliri tigui so tawi holko Moustapha Sy wawi so yiiɗi yo warmo walla yo ittu wonki makko ɗum noon mbiyen ko cigguiɗen ɗum tigui ko jayde wiyetede sene newo e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono mbiruɗen e gardini kabaruji men caggal nde gammu walla mbiyen caggal nde mawlude mawnina tigui jamma jibinede nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam caggal nde mawnina tigui e nder dendagal jokli yoga e jokli leydi Sénégal mbiyen noon e ñalawma hande ono ɓe ɓayini tigui taw kadi ko doggol mabɓe woni bilan mabɓe tigui bilan tigui taw ko ɓeɗo halfinnoɓe ndenka e kisal laabi ɗi hono oɗo noon taw ko commandant kalfinnoɗe titopiti tigui ko fati diwan Kaolack o holliri tigui nder dendagal yoga taw kadi ko yoggaji jokli leydi Sénégal tawateɗo diwan Kaolack yoga kay nokkuji tawa kadi koto mawlunte o holliri ɗi nokkuji foof koninkoɓe hewɓe tawa kadi ko toppitiɓe ndenka e kisal yimɓe e ndenka lawol kala jogli walla kala nokku ɓenne tawe hen o holliri noon caggal nde mawlude o gasi noon ha laaɓi e nder diwan Kaolack o ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi 17 accident 17 accident ɓe keeɓi e nder ɗin 17 noon omo yetti hen Allah saabu hay goto wasani hen fittande mum o holliri kadi temedere neɗɗo naggama hen tawa ɓen naggaɓe foof ko hakkude jeeyowo tan e codowo simme bonɗo walla poɗɗe ɗaynoje mbiyen noon ɗum noon koye nder diwan oɗo diwan taw kadi ko diwan mo Kaolack mbiyen noon guila mawlude o holliri kadi guila mawlude o fandi tan yettaki ha mawlude o gasi e dendagal kala jokli leydi Sénégal e on diwan koninkoɓe mabɓe tigui ɓe waɗi hen jamma e ñalawma fof ko dariɓe jamma e ñalawma kala waktu koninkoɓe ɓe ko dariɓe gam kay mawlude o no fuɗɗoro e jaam gasa e jaam so diwan Tivaouane to diwan Tivaouane ne ko ni koninkoɓe ɓe walla taw oɗo mawɗo koninkoɓe tigui faabu woni mawɗo koninkoɓe faabu woni tigui sapeur pompier en o holliri tigui caggal nde Tivaouane o mawlude Tivaouane o gasi e holliri tigui e accident ji bannuɗi hen fof ɓe keeɓi no yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumen hen ɗiɗo noon koye accident maayi goto noon maayi tigui koye cuumu goto kadi ko courant ko wiyete courant ko ɗum tigui maasi ɗum mbiyen noon hawri yimɓe nayo ɓeɗo yimɓe nayo kañum tigui maayi e oɗo saaha joni e mawlude ɓe nunde to Tivaouane o holliri noon ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e temedde e capantati e goho neɗɗo tawa kadi ko neɗɗo joguinoɓe ƴelde yeeyanoɓe ɗaynoje e yeeyanoɓe simme bonde e ɗaynoje ɓe kefti toon kadi fodde temedde e capanɗe 5 kilo taw ko chanvre indien woni tigui huuɗo bon ko simme bonɗo o mbiyen noon ɗum noon tawa kadi ko e nder wuuro Tivaouane hono oɗon noon mbiyen ɓayi ɗum noon ko brigade taw kadi ko mawɗo koninkoɓe ɓeɗo wiyeteɓe koninkoɓe faabo woni sapeur pompier en mbiyen noon hono e dow inde ceerno men ceerno Habou Diallo horejo heblo sukaɓe Afrique en neldi dow dendagal e ɓesgu ɓeɗo dendagal ɓeɗo ruttiɓe dow inde ceerno Abdoulaye Sarr hono mawɗo équipe kabaruji kadi en neldi dowuji e dendagal ɓesgu ɓe ruttiɓe e ɗin accident ji eɗen mbiya tan yo Allah yurmoɓe yafoɓe kadi yo Allah hannane ɗo jeeya eɗen mbaɗa jettorɓe men kadi faade e laamu leydi Sénégal nde darde ɓe daari kay ha e oɗo saaha hikko accident ji ɗi kay usti no fewi eɗen mbiya yoɓe jokku golle ha sen ummima to leydi Sénégal woɗɗani leydi Gambie mbiyen noon ko hanki waɗi hitande ko oɗo biteɗo Yaya Jammeh ko ari tigui e laamu hanki woni hitande ko ɓesgu Gambie naɓe ummi tigui e laamu taw ko laamu dolam dolago Adama Jammeh laamu dolam Yaya Jammeh laaminoɗo leydi Gambie taw o laamiri ɗum ko dolam dolago duuɓi nogas e ɗiɗi mbiyen noon ko ñalawma hanki o woni hitande tigui timmude ko ɓesgu Gambie naɓe pellitno kay kañumen foof daari mbi natti jogade haaju e Yaya Jammeh ɓe natti jogade haaju e Yaya Jammeh ɓe gaddi tigui oɗo biteɗo Adama Barrow hanki o firti hanki woni hitande ko Adama Barrow ari tigui elle fol jooɗe jappere laamu mbiyen ñalawma hanki o noon ɓe mawnini tigui mo ñalawma o ɓe mbaɗi tigui feeto manggu e nder leydi e nder Banjul mbiyen noon yimɓe hewɓe gaari nottatati hen tigui yimɓe hewɓe kadi taw ko jeeyaɓe yimɓe jeeyaɓe tigui e ɗin lan yimɓe jeeyaɓe tigui taw ko yimɓe jagorɗe mawɗe yimɓe jagorɗe e yimɓe joguiɓe martaba mawɗe e laamu mbiyen kamɓe foof e yimɓe hewɓe gaari tigui mawninde nden manditare oɗo kadi biteɗo hono Adama Barrow hoorejo leydi Gambie o ari tigui taw kadi omo ari auto makko walla werlama komo hinde 4x4 werlama o hinde 4x4 taw kadi ene waɗi fallantere dow omo wawi darade o jiima e yimɓeɓe kanko Adama Barrow noon nde o ari tigui haw yetti hakkude yimɓe ko nden tigui o daari o yalti omo ɓorni sappo danejo omo joni sappo danejo e t-shirt walla mbiyen simis danejo en simis danejo he noon ene winda tigui Gambie pour tous firti ko Gambie ko enen foof ndendi ɗum mbiyen noon o holliri hen beelam makko no fewi o erima kadi ɓesgu Gambie naɓe ne ballitorto muñal daro lankay e oɗo saaha joni ma leydi Gambie woni tigui koye ɓamtade o holliriɓe noon e saaha mo ari e laamu o tawi tigui ko keesuji leydi Gambie foof haydara ala hen o woni tigui koye faggade ngaalu no leydi Gambie gollira mbiyen noon eɗen mbiyamo tan manditare jaam
sen ummima to leydi Gambie ko ɗon payten to Nigéria noon mbiyen ko janngo musgo waɗi toon ñalawma hanki o tawa janngo ngu waɗi tigi nder ngoɗo wuuro wiyetengo biwu noon en tawi tigi temeɗɗiɗi kilométre hakkude mumen Maiduguri e nder ngon wuuro kadi ko wuuro wango gar taw ko gar train mbiyen accident walla janngo ngu noon waɗi tigi ko nder jeere mawde to waɗi ko nder jeere wuuro ngo mo famde fof 16 mo neɗɗo wasi hen fittade mum fodde 50 neɗɗo kadi ko barmi hen ene huula noon e ɓeɗo mayɓe ma ɓeydu no fewi saabu kay e nder barmuɓe he walla mabɓe kay goni ko hakkude wurɓe e mayɓe hay fedde wotere noon e oɗo saaha taw ala jeytiɗo janngo ngu kono tan ene yakora ko ndeɗo fedde taw ko fedde witende Boko Haram ko kañum foti wadde ɗe gueɗe bonɗe sen ummima to leydi Nigéria ko ɗon tigui payten to Zimbabwe sen kaali Zimbabwe noon kaalen e oɗo biteɗo Emerson Mnangagwa noon ko kañum tigui woni e ñalawma hande o hoorejo leydi Zimbabwe ko kanko lomti noon mo wonno cukku mum hono Robert Mugabe mbiyen e ñalawma hande o noon walla mbiyen guila ñalawma hanki o tawa sammini jagorɗe ɗiɗi taw kadi ko ɓen woni jagorɓe idiɓe waɗede limogé oɗon ngallo jagorgal taw ko jagorgal kalfinade ko fate jangde e jagorgal kalfinade ko fate liggey fate gollotoɓe ɓe ɗiɗi noon o itti ɗumen e laamu makko ha laaɓi caggal kadi ko ɓen ɗiɗi woni idiɓe ittede e ngun e laamu ngu mbiyen noon ene teska noon e oɗo saaha joni poste uji kewɗi ko wiyete poste uji clé foof ko ɓeɗo yimɓe taw koninkoɓe kañumen tigui jogui ɗin poste uji koto leydi Somalie paɗen Somalie noon mbiyen hande waɗi jonte 6 ko Somalie wanno tigui janngo musku wanno e nder Somalie tawa kadi ko camion goto biteɗo citerne taw ko citerne essence kañum tigui fettano tawa kadi ko barnoɗo pittol o fetti tigui yesso hôtel ha yimɓe hewɓe mbasi pittali mumen mbiyen ɗum noon wanno tigui ñande 17 lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 ñalawma hande o noon walla mbiyen ñalawma hanki o noon ngu laamu ngu noon ngu limi tigui ngu gayni limde walla ngu gayni wadde doggol mayɓe ɓe kolliri noon mayɓe ɓe ɓeydima no fewi sanne saabu e ñalawma hanki o ɓe kolliri ko 105 e sappo e ɗiɗi neɗɗo mbasi hen fittade muɗum 512 neɗɗo ko ɗum tigui wasi hen fittade mum ɓe kolliri ha e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe taw ko gañiɓe barmuɓe tigui ne tawe hen eɓen gañiɓe barmuɓe wonɓe hôpital uji ha joni waɗa mabɓe tampuɓe kadi ne cohli ballal noon no cafurri ene cohli kadi ballal kadi kono gurdi mbiyen noon ko ɗum noon ko bilan tigui mo laamu leydi Nigéria laamu leydi Somalie waɗi mbiyen janngo ngu noon guila janngo ngu waɗi faade oɗo saaha joni hay fedde wotere ala wullitido kañumen jeeyi kono hakkillaji fof ene mbaɗi ko ndeɗo fedde witende Chebab en ko kañum tigui mbaɗi nguɗon janngo kabaruji men Jolam Jaberi ko joni hoto goɗɗen kabaruji men Jolam Jaberi nawata en koto dowlaji denduɗi Amérique to dowlaji denduɗi Amérique noon oɗo biteɗo Michael Fillon noon ko kañum wonno conseiller de sécurité mo Donald Trump hoorejo leydi dowlaji denduɗi Amérique mbiyen kanko Michael Fillon noon caggal nde o joɗino e yesso ñawoɓe e yesso ɓeɗo kay wiyeteɓe sénateur uji ɓe namdino noon ko fati tigui tumedemo kay ko tumede kay leydi Russie wadde juuɗe mum e sumgoji bannoɗi dowlaji denduɗi Amérique ha addi oɗo biteɗo Donald Trump e laamu kanko noon e ngan sango o wulino ha soori ladde o wi haydara ala ko andi hen o yeddino ha soori ladde e ñalawma hanki o noon hay goto anda ɓowngu firngumu o ari tigui o arti yesso ɓe jaydiyankoɓe o holliri tigui wonde ko haalno ko foof ko fenade o haalduno ɗum tan ko gam yidde wallude oɗo biteɗo Donald Trump o holliri noon e oɗo saaha joni noon omo pari tigui haalde kala ko andi hen omo andi kadi so haali ko andi hen ko foof oɗo biteɗo Donald Trump ma moddu no fewi Donald Trump noon e cukku mum foof ma moddu no fewi mbiyen noon o hollirama noon kanko foof e artude caggal walla kanko foof yedde marche arrière ɗum noon haaji oɗo saaha joni omo riski kanko Michael Fillon caggal kay fende kamɓe foof e wonde hefereɓe walla wasdeɓe kamɓe foof wasdeɓe wonde julɓe eɓe caali fenade caggal nde o fini noon wonde kay nde o namdono o fini omo riski tigui sokede fodde duuɓi 5 omo riski kadi yobde amande kene qime fodde 1,5 taw ko dollar sen ummima hono ha joni ko dowlaji din Amérique keddoɗen kaali noon oɗo biteɗo Donald Trump hoorejo dowlaji din Amérique o hollino tigui wonde yimɓe heɓe kay yoga yimɓe kollirino tigui kanko wiyamirno FBI yo dartin losgoji mum waɗata e oɗo biteɗo Michael Fillon kanko Donald Trump noon o yeddi ɗum ha soori ladde o holliri tigui o meeɗa yamirde FBI yo dartin losgoji mum koto Bangladesh paalen Bangladesh noon caggal nde Papa François noon kañum woni mawɗo diine Isayankoɓe windere caggal nde o yano Roumanie o arti tigui o fayi to Bangladesh noon gam yaade koyɗe moƴƴe kay no ɓeɗo wiyeteɓe Rohingya tawa kadi ko julɓe Birmanie naɓe no gartiri tigui e nder leydi he mbiyen noon o yettinoma tigui to Bangladesh ko toon tigui ɓen réfugié ji cuuɗoyi
cankonko noon pango Papa François caggal nde o yehi toon noon o jooɗi tigi e ɓen ɗiɗo wiyeteɓe réfugié e nde o artata noon omo jolle avion makko omo wondi tigi e jayndiyankoɓe o holliri tigi nde o yetti kay o yi ɓeɗo wiyeteɓe Robinson taw kadi ko réfugié ji nde o yi ɓe nguunoɓe guurdi toon kadi nde ɓe kaali yoga e mabɓe kaali no guurdi toon o wi o tayani woyde guite makko gaddi gondi ɓernde makko boni o waɗi feere foof no mbayen mbasartitinde woni koye woyde kono o ronki ɗum ha woni ko ɗum noon o holliri hen tigi musalla makko ene muusi no fewi ko hunde musde ko hunde hamnide ɗum noon ko konngudi biyeteɗo Papa François mawɗo diine Issa yankoɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno kabaruji men ko tonguɗen damgal Pulaar ko adi kabaruji men noon koye ɗo ko konngol mbaynigo noon ko eɗen eero dendagal bandiraɓe ha tengti e yi eɗen eero bandiraɓe leñol ngol ha tengti e yonta joni nde tinnoto tigui moƴƴina dewle ɗe nde tinnoɗo moƴƴina dewle ɗe fijirde e jaleɗe gonata e korsa e jurum wona hame hakkude dew wona hakkude hen kacag mbiyen noon kaldigal wona sara e dewgal eɗen ñaago kadi bandiraɓe nde tinno tigui jaleɗe e famumuya wona hakkude debbo e gorko mbiyen jaleɗe e famodire wona hakkude debbo mbiyen tikkere tigui tikkere e jandilo jarani e dewgal eɗen eero bandiraɓe kadi bandiraɓe rewɓe ɓe nde tinnoto tigui ko korsa e jurum wona hakkude mabɓe e worɓe ɓe ha tengti e bandiraɓe worɓe ha tengti e worɓe ɗanniyankoɓe ne toppito suddiɓe ɓe yoɓe gandu kadi huɓere yonde e manda ɓurto tan jogota ko debbo ɗum noon eɗen mbasiyoɓe saaha foof nde joomum en gartata kadi ko adi ɗum kadi saaha foof nde téléphone ngaji tawa kadi ko téléphone ngaji haalaji jurminiɗe haalaji bedɗi wona tigui hakkude mabɓe e suddiɓe ɓe moƴƴinan dewle ɗe moƴƴinan hakkude men moƴƴinan gurdam men beele ɓesgu moƴƴuno jibine hen musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men e demgal Pulaar e so tawi ko musidɗo moon Ghali Abouba ñalawma janggo ma musidɗo men ceerno Abdoulaye Sarr arana en e kabaruji men e demgal Pulaar. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.